Ko kawtita pelle adunayankooje daraniiɗe hettugo Mohamed Bazoum, awokaaɓe e pelle daraniiɗe hakke neɗɗo yaltini ngol cintol. E mum, ɓe ƴami hewɓe wallitago no o hooreejo kiɗɗo accitire. E ɓen ñaagaaɓe no tawa Mahamudu Ali Yusufa, hooreejo kawtital leyɗeele Afrika, Umar Aliou Touré, halfinaaɗo salndu toppitiindu fii kisal fedde CEDEAO, Antonio Guterres, koolaaɗo kuuɓal dental adunaaru ONU, Ursula von der Leyen, halfinaaɗo salndu kisal dental Europe. Ɓe holli gila laamu jatta ñande 26 lewru jeeɗiɗaɓuru hitaande 2023, o mo Nigernaaɓe ɓen suɓi fii ko ardooɓe no junngo ɓee konunkooɓe jattuɓe laamu. Ɓe anndintini ɓee cuuliiɓe nguu laamu no jogodii mo e ɓeyngu makko. Fayin hiɓe maandini o alhaali ɗo ko huunde nde yaadataa ka teddingol hakke neɗɗo. Hiɓe yeli yo newnane no yiidira e sariya on, itte ko waɗa kon feere, accita mo e teddina nanondire adunayankooje yowitiiɗe e teddingol hakke siwilɓe e dawro. Ka tawata kala neɗɗo ko bonni wo ko bonni, himo haana hewtineede ka cuuɗi ñaawirɗi. Ko ɓuri maapinde ngal kawtita ko tawi kon o hooreejo kiɗɗo alaa humpondirde hay e gooto, e alaa heɓude no o ñawndoroo.